arɓe guppol ɓe hen ko ƴogol ko semeɓe tokosɓe bombi joɗɗi awtotoɓe ɓakke cinkirɗi cuuɗi maayo to e fongo diwoɓe cowto bulɓoɓe dijƴi e rew gumbo yahoɓe orel mutoɓe cuppito e kittoɓe ɗumbam e sukaɓe ɗe e gure wonɓe gurti e sawdo ɓeɗo ko ɓuftoɓe dimaɗi ɗen kuri fay fayruɗi ɗeɗi ɗeɗiɗi daba garɗo jeediɗo golwole dokoɓe elti sofaji totti bawɗi mbaddu fijiroɓe ngayel ƴanƴota ko kulata wakkiɓe gawe jatirta caggal renoɓe kolgal e poble ɗiɗi kala ko piiɗi ɓurdi ɗaɗi fatata e karɗaɗi ñebbe ko ƴiifu woɗɓe jaɓɓuɗa dañata jommoji makka kadi koyɗi kammu no juuɗe laajotoɗo yurmede Allah ko ɗo remoɓe belti jikkeji coyti ha to fonde karɗali didere kuɗitadere lappe ɓakkere tifodire e ɓotere dow daƴƴe mawɗe kakoɗi jaaƴi e cuuɗi ñippe ɗemɗeme kecce fofoje gurnam hetto manan e nder oljo oljo olel jammere labbalanam werlo guite jeeya rewotoɓe dooliŋe fooɗoɓe gugol awroɓe kalkal leskelele mawɗe nana cukcuk mbaala jiya wisotoɓe addoɓe cakkudi cafnori cengle ha gurdam weli ko sara diƴƴe kono ndeysan hande en ndu wonti buruti maayo ndiyam maayo ɗiɗam laati ɗiɗam miskinɓe warango waɗi hay hunde dillata maayo yeewi hay goto jolata cerɗi kandi jawdi yarata hay ndiwri eggi e nder dulli batirɗi colli hanki ko ƴiye mayɓe e ɓalli jorɗi tekke mayɓe ɗe moƴi ñaami ɗo wonno daƴƴe kay gañeje wonti ƴeew dundu cikon tuddudu gardeɓe ko seede mumo golle hantarɓe gure fuuta fof in laajo ɓiɓɓe muɗum hajja aljuma e ɓinguel keccel saaha mette e saare nde pefaɗa ladde lancita laknal werla kono dande yooɗi koye kenten jamma dole gañaka donka e Bocar Sayda lasi papal ma min mijortoma warñede ma wurma hani birniɗa cagatago bone Oumar Bocara a yeehi a waynaki amin miijoma Mamadou War to e ɓogge e heddiɓe hay goto andana cide cenel ko ɓogge mera ko gonga labɗo gure ma cerwi bakaw cenel sare ndogu larwa tulde e calgungu yi daƴƴata mbañu fusa ɓesgu mum sarkita ala wuro ngo mayɓe mum wayani to e walalde nder dundu modi arab piindi sammi ha ko yoori cammalle leɗɗe ko ɓiɓɓe ma ndeni Boubacar Lo e Hammadi Amadou Dia Hamme Ndiaye e Demba Moussa koye comci mum ubbida barka sikati ya Bousara ko nangue hoore kellew pella wuro Dialaw jeeɗa waynaki kattiɗa mboyri li heddima e tuula heela to ganki koye nder gaabiji sagataɓe kirsa mijo dogi e gundo Diaw Mouta mo capanɗe jeeɗiɗi joyi hitande mbiɗa siftini en kadi warngu mujji e pittari jeeɗiɗi ɗo fa e nder widuru woturu kam en fof jorta warngu woyndoyol ko sappo perta jawdi wiidi ɓesguji cerkita Yaya Fall beele ko jaam jogima to Karakoro Issa Ba hay goto laktaka to Dafor yeru mum ko Abdoul Mody Dia to Buruji Jagili Samba Julde emin laajoma to Nayra Walo yimɓe nera mayde ndigiti kersata ko rewɓe ƴogoɓe pella ñokkan hammi acce Samba Thiawe Demba Malaɗo Ndiaye Bama Kasnaka ala wuro ngo mayɓe mum wayani to ɓoggel ko yanoɓe teeno pella to jewol
galle njayɓe sunima Abdoul Bouka Ndiaye Mamadou Moussa nder cehe kan nguuri ubba njorol olaga maral gidala ceerno Saybatu Kanare wa Allah wara nogase go juillet capande jenayi e goo bone mawɗo ñañama belel gawdi ndeysaan gurdam yimɓe cukka Aissata Souleymani coyiɗo lebbi jeetati Fati Hammadi Babiɗo ngel duuɓi jeetati Alassane Hammadi lollirɗo coyri daade mumen ko paakaji codditi haa to tektaki ferlo mayɓe keewi Hammadi Sambel en tangel hanki duuɓi mum 5 ina ŋakkitimmani waroɓe taya tal ɗum jeejani muynoɓe gaggaji hay ɓen daɗani ɓe mbiyata boom ko awdi bondi yo ferte gila mawnani ala wuro ngo mayɓe mum woyani mbañi e diwan e ñalɗi kata jiñi te waña songana tinani nde Demba Suwa ba gantini Bagodin waga reedu fusi ala ko heddi ko wana mere sabu korsama e gayel killi Samba Ñabbe Umar Hawayel fo ndawi onon ne kay on keddima e miijo e jimdi rufi awdi on ñalawma borode rufani nimsama e Amad Baydi Samba Baydi Amnata Baydi ko mbaynigu jam on mbaynodirani dawalel ñande Kumba Koyle dawi jottani bojji mbaɗi tufni ma ɓiɓɓe ma tuɗɗi joyo fof mbay simmiti Mamadou de Callaba Baba Dia heddiɓe leydi mari to hay meɗatimɓe fof kamti ñande Oumar Daɓel e Amadou Dia jooɗi wendin tengre Demba Lawal seedaki e geenol Oumar Demba Niass ko kuri ɗi ko jogdu ha jooki mbotto e cila sorimalle feralla garlol e wendin mari booli ala hen ngo mayɓe mum limtani Abdoul Mody Dia ko to e Dafor yoɓa ha kali ñora hadiya kan hattama Jibi Samba Allah yo ko jam jogima Adama Ndiaye ko agu ngafɗa no gasi 6 janvier capande jeenayi ane ɓesmuma pittali 7 no ndiɗorino sukaɓe ma fiddiɗo ma tiggumo innaka mendan on majji gasko lugga liɓɓa ɗumyejene hamtoma gurel malle gaynako ma e octobre capande jeenayi jeftani Souleymane Ba kibbi konama caggal ma Amidou Niang Eli Gueye julde korkon kortani ko doggol ƴiƴam juuteɗe mum ala ɗo haaɗi sibu ko ujunnaji limtude en kattanani seteji mayde hay goto purgani wona suka wona mawɗo holko taye sulmi goɗɗum ala so wona ma ɓaleɗe jalta leydi peeje ɗe fof ala hen nde wuwi wargo taccingol e gijari koyere onugol beeɗi yoɓe ɗeɗɗire heege so ɗum nafani ni jawɗele kona guri larwa kanŋe kalis gawri daridi ala ko hedda gese loppita teɗe laamu dokka gila garak ha magama kollale poye tara remoɓe kenja umminoɗo hoore dande soddita ha hande ƴiƴam jambareɓe ɗin debdebta hirnage booseye kay ɗam horani taw silla rinjew beelinaɓe sincu cuuna juuwe ƴiƴam toñaɓe sahodinɓe ɓe golle jeeɓeteɗe yerlitare mon noon ko yori heddiɓe cennallagal e cettaragal firtoɓe on mayani on mayata tan ko on hirniɓe hay sukaɓe e nayeɓe daɗani mawɓe almameɓe ɓe ndumbi rewɓe peefi geñgol men ɓe tumini jantade ko yere taccingol capande 7 ne ani ha e cewɗe babaɓe dolel ne boni ndeysan hay ceerno Alassane to ɓuggue ɓe ndumbi mo temedere hitande murmurɓe kormaki guri Fuuta kewɗe ɓe inniti batte ɓaleɓe mbi ɓe mumti deftere sionisme kay ɓe jangi ɓe kuñi peeje mum ɓe tabitini kamɓe malde e yahude ɓe mbaddi bojji Fuuta e Palestine kawriti ala wuro ngo mayɓe mum woyani joyo jeeɗiɗo ha sappo ɓe mbari ɗe golle bonde tabitinnoɓe hay hunde hande gona jertotoɓe e haajuji men yahoɓe weytiɓe wellitiɓe jettore mawɗo yettaɓe fuuɗanaɓe foɓɓanaɓe dow fawaɓe sibu ala koɓe mbari sona ɓaleɓe jurte inde mabɓe haade darja hoto jejjitede kadi ha darga golle bonde cohe ɓaleji min kenja ɓe fof ɓe tooke sulmiɓe ƴiƴe janggo basɗam min culma on onon e wondiɓe mon e laamu taya e leeso nazisme e basisme toɗɓaɗa
koye juuɗe sionisme mawnuɗa kamɓe e woɗɓe heɓɓe limtaka ɓe leñam leñamagal wumni ɓe eñam guragu wemjini eɓe jawdi hanɗini gardugol taye ko windande mawde teskatede humpito herkisinimo lamandi leñam leñameɓe seedantagal basiste Nasiri Sen hono ngal leptowal hande ɓe suuɗirat hono ngal liptungal ɓesmuji Europe foggi jiyagu hay seddade Allemagne naɓe kono kadi ko seedantagal leñam leñameɓe kala leñam leñameɓe ɓurniɓe e paɗɓe kala ngati leñam leñamagu kala ko kusi leydi ceerigu leƴƴi e kusumaji te jofat tan koye boomare sibu golle mabɓe ngalda e teylare feere mabɓe kadi ko seegare ko ngakkede haqqille kisal e jaaƴare miijo rapporterowo e halkare ngoɓe cuddirta salade yaware leñam leñameɓe fof ko wadduɓe malde nde firtude leydi woni fandare gaño mabɓe tan ko jiɗɗo gotagu yiɗi gotagu sari gañantumago kono miijo rittima e yeruji mawɗi ngo duri e piɓletidde kerɗe curtoje gano teɗɗinoɗum e nder andi hay nder yiɗɓe mum sibu haɓilantagal e teelare gardinɗe ɓe keppata kaɓata tampata yarnitiɓe foof jawdi ha e gurdam foof ɓe ɗaɓɓani dañal ma place foof lundiɓe fenade kole woni foof ɓurodiral leƴƴi e kinde foof min minagu e ñamdolagu foof miijodori yeruji mawɗi Mandela ko jomgol hiiɗaɓe kala miijodori yeruji moƴƴi ANC mo Nelson ko appoto Namibie ha PLS mo Jeune Gang ko seedeji gurɗi ma wiya noon basisten Nasiri Sen domdonki bonki kobjon warango dulendu mbayligo woppata fitta ha laaɓa ndiga ɗaccata toon to jinde dartol tawtoyon Hitler e Saddam te on gurtata septembre 1991
min jaɓiraɓe min jamaɗo ɗeɗen ɓurtori ɓe gatti hade nattini nde ɓe roddi fiɓɓe nayi hol kamɓe mbiɗa ɓurtorinoɓe kamɓe ko sambo jomo nan ɓe ɗoɗi sokata hammat ɓe so dembo ni ɓe mbiya hammadi amadou ko ɓen nawaɓe nan asɓe sappo jeeɗe nawɗum kamɓe min jeeɗaɗaɗumɗaɗo faji min ganda gas ko min ganda juuɗo jomɓe gorko ɓurɗiɓe leɗe mbaɗi tan ɓe wala fini ko le ko saɗi ɓe kettanaɓe ɓurni ko minteɗi e soldete min mbiyataɓe nan joom leɗe saji min garunomen kon ɗo wuuri wiide ko boyi ene wonde aɗana goɗɗo ne mbiya hande ɗuɗinci goɗɗo min gandi ndeɓe naɗani e noon min kattiɓe ɓe andallah min goni e wonde min jiiɗo ɓe sise tigui min jiiɗi ɓe tobbe enen ndewnaɓe maɓe ɓenen ɓe jippirlaji no nama ɗi dunde min jiiɗi min jiiɗori wiiden boydu o wiini min won ɗuman ya dunde o ƴewonomin wat min jiiɗi makko o wi min moƴƴi won tan ko ɗankitede maɓɓe na ɗon tan maɓɓe majjiri min jiyani ɓe ƴen ali joni ɓen lawol ngol lawol ɗo e maayo holɗo sinno lawol lawol ñaagol mormoni tan ko ñaata ko min ɓiɓe maɓe min jiɗi yaade ma min ñaagi min mbiya min goppoyɗo min jaɓa jawdi min gattiyaka min goppoye min yama jawdi am aɗa siftoro ñalawma ɗi wanno ñalawma ɗi nawa sappo e jeetati ɗiɓo fof ñande aset ala anda hirande e hirande tubo o ñaɗo janga kañum nde ɓe jaggade woni e gunno kañum metide ɓuuri e mamadou sa kon min noon tan ɓaɗi ɗum no goto ɗum rutti ɓe nodda ɗum o wiɓe mbi yoɓoɓe rutti mawlam mo mbi so laamu yeddi yiɗi o rutti ɓe rutti kanko jogo nattimo mawɗo holno jeemude kanko ko remde tan so wona taw wawi politisnamo woni ko ɗum waɗanmo ko remde tan awde wonnoɓe tan kono ministre ndentejigorde men dewɗi tourné darima ari ha babal ina waɗi yimɓe wuro ngo fota tuuɗi probléme o wuro ngo no ɗuɗi ala boyi ete jara koye maayo ngo ko haɗama e soɗo dokke ene ɗaɓɓi hokkede jamiran pour ha jahmaɓe ministre o dow hotini o waɗi duuɓiɗi woni wuro ngo yoyama ni woni yimɓe gartiyani ma tuggude secteur makko ha piso tigi ko woni jamiɗani e kadi ala kadi ko systéme so wona yentiri nawɓe waɗde kadi ñande o nawani ñande kadi yimɓe ɗum ɗo wiyande jalla kamɓe ɓe jaggande hakkude waktuji ɗi mbiɗani o tagal caggal ɓe janggude naɗomete 2 heures et quart ɗum waktuji ɗiɗi ko hakkude secteur baka ha ɓe ɗum mbaɗo 2 heures et quart 14 heures et quart 14 heures et quart ñande 14 avril 14 avril samedi 14 avril à 14h15 kanko noon ƴammo yaade kanko jaɓanno yimɓe yaaho fatimiyal makko o ɗuma mi toppirina felle makko kanko masara fatto e fatimi tin kake de min jeehi ɓolde to préfet gonnoɗo hono min kalani ɗum wonde ɗum ɗon tuuyi o jafimin tan ko jagol maayo ɗum ko hunde haɗani min garti ga en caggal ɗum min kalnanimo yamirorede min kalanimo baba madde oɗuma tawa min kalantamo nde min kalnimo yamirore nde e nde waktude ɗum waɗi nde hono made 14 heures ko ndenaɓe nanga o jafimin tan ko on tuma maayo koko haɗa e gorko tan yaadi ɗum caggal ɗum min e Habib Moussa min nani wonde ɓe hittama kunna yoɓe gaddama ɗo eeloyoɓe ɓe cellani yomin ngar min ƴeewaɓe min jeehi toon min jeehi gouverneur o min mbaɗi demande min namni min tan ko min jalto gueɗe faaɗe ɗon fatude ɗum ɗon yomin jooɗo tan ha ko ɓe dañi hen ko laaɓi foof oɓe ngar ɓe kalamin
ummade on tuma faade jon hande ndiyam ɗum firti tan e lalallaji wiyeede eɓen to eɓen ga eɓen to eɓen ga ha joofiɗo o ha jooɗi saka ɗum o jii ele kanko président o ari kaya ene wiilaaki woni ko yiide sagal mum kam mawde o démissione kesa o président kono yimɓe base on ɗuɗo ɓe on jettaki ɗumen militaire uji base on ɗuɗo ɓe inen jettaki haydara gouverneur ni ala tan réponse mo hokki sowona ndentoɗe gueɗe mbaɗe noon wonde darde ɓe majjire ɓe ndesi yiide nden rokkimo kayitaji ɓe tini hen ha gasnani kanko ala ko wawi andude ɗum haydara sabu kala gaddunoɗo e jungo makko ene mofta omo foti liggorde joni noon so tawi ɓe taccinaka tan ne wawi taw ko ƴellinaɓe dow mbimon joni noon hol feere nde rokkata yimɓe ne wawi yaade naso mi fawi ko wayno tamma gore mi holla ɗon kayitaji jami ha étama naso woni yetti jami étama so gendarme militaire dépose ɗon kayitaji ndeni dépose ɓe ha woni no lowri ha yimɓe ɓe jaftaki fammi bureau avocat hono maître diabbe nden yettino kollumomi kayitaji e mini ɗum ɗo de aɗa wawi deƴƴinde saabu hono majjirni ari hono ɗoyno e biran he anan dokkirmino subak fof ndeɗe ɗawno ha timmi hitade hay jaabi wonmi dañani makko a dañani hono e kanko maître diabire wiyatami tan ko ala ko andi ɗum haydara min ɓiyam am mi yara duuɓi sappo tan min bindi demande nde leydi ndi ministére de l'intérieur nden min jettimi min dépose ɗon kayit o e mbimin wallimi ko kanta kalani so hitande ɓe nanga caggal 90 nde ƴenni caggal nde ɓe nangani ɗum ko 81 nde ɓiyilan jonnan nden mi nawi kayit o nden période ɓe jetti min dasɗe ji kam min ɗacco ha le 7 yanda ko me walla min dittira o dittini tan nden mi ari tawmi ɗon ko halpular goto ɓorgenani mi andani o wiyete kollu mon kayit o wi e jaabuyel makko yam ko mino noon tampini saabu wona onon tan nangana hono yimɓe moɗon ɓe kayitaji moɗon gartiman ɗum no mbayno leydi anan jani nden yiiɗi hawre goddum kadi jokkima hono sukaɓe ministére en nangaɓe jaltodirmena jani ha étamake nden yiiɗi jani ha commandant chef sisirel makko kalanmen mbimo wi joom gandam e mawnam e gondam e ɗiɗon nawa joni noon jinmi tan ko andude so tawi kodi yiiɗi walla kodi mayi kanko feeni o wiiri muñeta ɗum ɗo joni kala hen ko wawi wondema en yara saabu hay sokoɓe nangaɓen heewɓe nan nangani letta heewɓe nan mbara ɗum noon muñeta firni kayitaji m garta jiliren ala ko firni hen haydara Allah waɗi neɗɗo o yiisa neɗɗo woɓe yiisande so yimi minen rewɓe yomin min ƴetta ɓoggi amin e tette amin min naata e fonde he somin naata e fonde ene wawi ono ono yiitirani kamɓe ne ɓe jiitireno min wonde ɓe nawa tekkiɓe wiyande ko minen nani piyanɗe minen heeɓe piyanɗe layi min kam e hooram kuddemi piyaɗe tan ko kamɓe maayi kodemi kamɓe maayi mi haalnireɓe toujours kala nde jonta renti man haal sukaɓe ɓe mbiya nan piltoraji tan koy ndi tawi piltoraji tan ko eɗen jogui halis on ɓe liɓi ten halis min totta neɗɗo e yaha kam ene waɗa lowodi koye piltoraji o walla yaha kam e guuri he ene namdo tawa ɗum gasata kono min noon gueɗa on saaha ɗila hittan koye fonde Allah waɗi kadi ndeɓe rewi ɗum ha mbiya base eggi ɗo base eggi ɗo ƴettumi tekkere ɓe gula garmi ha ɗo base o ɗo honno ɗo jaabi banggue rewmi wiyani jaabi banggue funnaji mi wiyani jam banggue funnaji mi wiyani tellitimi nde ko jiiroɓe joni ma o jiraji lebbi jeeɗiɗi kono mboɗo moftirta hoore nde wonno so tawi tan ko ɓe maayi wiyata ko wona gonga ala e ɓentu ala e ɓenga ndeƴi he on saaha mandarɓe ɗe ɗiɗi mantinde e joni sa ari tan anda ɗum mboɗo yimɓe mbaɗa ɗum e heewa so mofti ɗum sa haaliɓere ko wona gonga ko itti kululam noon
e ko sendi min jilaw he ko parti yebde o kala nde min basnaɓe kaalen haala sukaɓe ɓe mbiyen on holko haari en ummade mi winde sukaɓe mon ɓe sukaɓe mon ɓe gandon ɓe gona woɗi nan koye nder fonde on yiɗi nadde fonde heɓano meeɗa nadde fonde ha waɗi ɗo balɗe min mbahi bato abdallah ɓe ɓeydi kadi sendinde min yiilade sukaɓe min lutti min mbahi ɓe wuroɓe kaali haal majji mbiɓe ono rewɓe sen tini suka janggo ngari natane fonde he min woɗani ɗe eɓene fonde he woodi debbo goto wiye Coumba Sisiri saɗa yaha saɗa dawa fonde nodda oyo debbo mi wiya salmo min saɗa yaha fonde saɗa dawa nodda min fiide subaka min ndayi min mbaɗi lekki yo lekki wande yo wande liggere yo liggere min yaari noon e kuɓɓande may wocci hamin gaji jeeri walade min kelliti min kadi min donti toon fof ɗo ɓe ha gaɗa settinani ko min wiya setti jaltaɓe min guttati min becci ɗe mbiɓe ɓe gaari hollon mandorgal min min won mandor emin ji ko kala sala ubbi min ɓe jabori mataw ɗum ɗo ko yiɗe goni hen haɗe gone aftade ɗumɓe aftade ko tankal yanno ko mbimi min de mandorgal ngal jinoni ngal ko hakkude ngal ɗo baal buriya e siiɗo lekki hakkude kadi siiɗo lekki e hakkude baal buriyal kadi e lekki hirnade si ngal ɗo mandorgal ko ngal ɗo jinoni kono mandorgal ngal noon ngal nattimantiri min garti min foppi samedi tawi mi tampi ñande dimanche min ɗacca tisbar min jetti min gadi yande koye neɗɗo keɗɗo banggue neɗɗo goto ubbaɗo e place mum min jetti min piimi pikku premier mbanmi ni dasni junggam min pi pikkuɗe ɗe mbanmi ni dasni junggam lendum pikku o lendum pikku ɗo gollodiri asal muɗen jaggi pikku o jaggi pikku ragi pikku o taltan soodi ɗo hen goto min nawori ɗo ƴal ɗo sengal asangal e jirɗi min mbiya hankkadi min yiɗi fuɗi eyi min garti dañi hen ɗumin kalandi sukaɓe majjunoɓe min yiifiɗe min jetti ha ñande aljuma wonno sikkelde wonnoɓe ñande aset min jeehi min mbaari hamin potti hen hoore kadi min gadita koye neɗɗo goto min potte hoore min koye ngal ga mandorgal min mbaari woodi momin jiiɗo buwal min mbaari banggue goɗɗo min jii hoore goɗɗo o min mbi hanko tawi min jii hoore min gacciɗe ha oɗo ngala ko hande ko altini min pini min dañi min gari min mbaari ha laaɓi min jii kamɓe foof min jii comci mabɓe min jii tubaji mabɓe ha gasi kamɓe koyɗe min jii kamɓe lay foof hen goto biyeteɗo Hamady Amadou hoorumi tawi ko banggue hirnade biyeteɗo Demba Sow hoorumi tawi ko banggue funnade biyeteɗo Samba Diengay tawi ko hoorumi tawi ko banggue wat biyeteɗo Lo Boubacar o fawa hen hoore mum sakki fawti nder hande mbiyata biyeteɗo kar jeeɗo kar holti on wallande kan joni ko kaari mboɗo yakori ɗi tawde ɗe ittama e wuuro ko comci ɗi joguimi mantorgal saabu Lo Boubacar o ko joom gallam ko debbo joom gallam biyeteɗo Dia Hamady Amadou tami joom gallam jibril may ba biyeteɗo Samba Diengay ko sehlam ko koddiɗam biyeteɗo Demba Sow ko min koddi hay kala salɓiɗata kolli am ndeɓe ndawata nde yiiɗe ɓe ndawata nde min fof mbaɗa andi ko ɓoorni kammo jere Demba Sow ɓoorni ko abba e tuuba ni mi yiinde wadda wata nde kammo jere Samba Diengay ɓoorni ko abba e tuuba mbata mi yiinde wadda wata nde kammo Lo Boubacar jogi ko tuuba joogi ene wonde jagues ko jegere woni hutti o mbaɗa andi ko ɓoorni Hamady Amadou ɓoorni ko tuuba donnguri mbaɗa andi ko ɓoorni eyi comci ɗi ne tawiɓe hen tawiɓe cawi nder comci ɗi pirani ɗi mooƴo minen gadi no wiide ɗo ko bakka ton onin gadi yande ko kangaɗo hoore mi fi burli hoore sukkude mi fi burli ha muuri ko onin gadi yande on gandi ɗum ko kangaɗo woni ha ƴille mi ɓurmi sembota hoore ɗen nde hoore debbo hoore nde kono hoore murri ɗum ɓandi marla ko ɗum settidir ɗum hoore makko hoore nde sukun ndu hoore nde woni ko banggue mburu ndine mburu ndu ala hen sukun ndu takki tan koye hoore min fof mi tawi ko suno takke hoore mum on ɗo woni korbanɗe jiɗi ɗo kono yimɓe nde
ndey dogo ci suba ndey njaal ndey ci ba ni ci kono kala ci ni kala do ko yi ndey la mo ci ni ci man te jaaw di ci Ertan, fikir guru ertan, fikir terbu, ini fikir yang lain, dan banyak banyak kan dari banyak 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 kan, itu berarti hadir orang, saya ini mana nanya, tapi ini berkat dia dulu, sendiri berarti, sudah yang mengalami, semua terjadi sendiri, ini agak ini apa, banyak saya jadi tidak terjadi. Jadi dengan rupiah, saya akan bilang Allah akan berikan dia. Dia menguatkan dia rupiah tidak. Dia orang ada dia orang baik. Kalau dia akan kalau dia menjadi orang, dia akan dia itu ada dia nak bantu dia. Kerana ni kalau mai akan mau sembuh. Sudah orang jalan bah. Jadi, masa anda dengan dia bukan salah, tak bisa lah. Jadi yang masuk sebelum yang bersahabat sepuluh, bersahabat sepuluh dengan sepuluh dengan dia angkat. Dia suka angkat nomor, angkat nomor. Guru bali, wanda baraka ngi wana bang, wanda way undu. Jangan ko waram, ka to ko waram. Ini wanda hakan ko hayu sini, kena am hadir. Dia yo. Ini. Sanggalu ini kada ini. Ya wanda dia dorong hayam, dia ma fulan. Itu dia. Kalau nggak lagi lama kita kau phone, kalau nggak sana ada phone itu. Kan belum kan? Allah beri kau nama raya ada mar, nama mar terus ada turun. Dari kita, kuno jima orang dengan dan hukum yang dia otentik untuk mahawan, saya tadi share tentang komputer andi. Dalil komputer andi. Dalil keminteruji mai. Minta kari kau sara bahasa. Kuno nama mereka register. Minta kau sara bahasa bangga work. Bahasa di bangga kan di bangga work. Ko adi bahasa minteru. Bahasa minteru. Komitri di kono ndini ko sara baate bangi worgum wonani hay neta yogi tat ko ɗum min tawi ko ɓe ɗum kadi wonno felluno on kamɓe felle fe min jiiɗo felle fende kono noon min donki yiitude yanade muɗum min koddiri tawde min jiyani nde yanade kamɓene ɗum haɗi min yiide ɗe janade nde min jii nde yanande min tawi ɓe ɗon sara baate nde ko nayo min tawiɓe koye sara base min pelliɗi on saa koye saha base neɗɗo garinoɗo mo pelli o ɗum ɓe pelli ko yimɓe fof min jiya suuf ɓe nawi ɗum liggoy ɗum onne min jiyano yanade muɗum on yanade mum woni ko banggue kamɓe jarani nder ko ba kamɓe nayi gonde gat oye goto wone gat ko on adi fellede ndemin ji on garniɗo felleɗo ɓemin tawi kamɓe nayi mbadda e gas penci ɗi min kettini penci ɗi koɓe jaaruno koɓe bandiraɓe koɓe hoddiɓe kam fof koɓe joom gallamen nde ɓe ndawata nde mi yiiɗi nde ɓe nawete nde min fof mboɗo andi ko ɓoori noon hen ɗiɗo ɓoori ko abba wi oye jogui o abba ene wonde tuuba nima oye jogui ko abba ene wonde tuuba mbahewa oye jogui ko tuuba joguel tuuba joguel ene wonde jogue wonde joguetaɓo ñebbe min fof min tawi ɗum koye kolko min wondi ɗum kanko oyane koye seeɗ on kam min haali min mbimen kangade hoore merlo
man heɓɓe arande ko kanko fof adi hettinde geseɗo bakko te nden ko sukundo tan hettinde ɗum e on tuma min ganani nayi heddiɓe nde min gadi kadi nayi heddiɓe goto min gadi yiide hoore mum hoore hamin mbi o wi wonde oɗo ko biyeteɗo dono min garani cuuɗi eɗen kuuɗi ko hannde jiiɗen ɗumen kono ɗo jiiɗen tonkiɗo ɗi e on saha kadi tentin ko haali ko goonga sabu tonki ɗi tawama ko tonki dono tigi ngoni goto ɗum ko dilo gandanɗa hoorema tonki ɗi jakkan koye piiɗiɓe ɗum ene jeeya ko sembinde wonde omo ñeeɗi tigi omo andiɓe tigi ɗi joni tonki ɗi jeeya ene woɗɗi no haalji waɗaɗo walla jiyaɓe haade no woodi feerni holno ɗummaati kono nanjira walla hono gani no woɗɓe no ngoodi maayɗo woɗɓe no ngoodi won wiide manduɓe won ƴettaɓe ɗo e wuro he wonɓe so hoddiɓe amen bandiraɓe amen fulɓe hoddiɓe amen ina koddiɗo gotel tawa ɗo e wuro he garta goto ɓe no boyi ay yii ɗumen tan waɗ alerte feeji fiyani to oto militaire no ummuno banggue hirnayi to bawto reeɗu han oto o darti tan ɓe ndima koyi o wiide wonde yimɓe nan ɗo ɓe jaaka e leydi he ɓen payi toon paye sukaɓe yimɓe ndima ngon duɓɓe ko tigi jeeya ɓiɓɓe amen ɓe keɗani ɗumen ni ɓe keddi fuɓe tan ɓe ɗum min haalaɗe ɓe mbaɗumen e nde oɗo ɓe mbaɗa ɓenen bâche kuɓɓe dañƴa sukaɓe tata ɓe jeeya ha joni min jeeyatama ko ɗo ɗumi nde ɓe nangaɗo ɓi tawi suudu nde ceeɗu village noddam winandi harneɓe gari mbi no gaddi kon ɗum fof addanami ɓaccide ɓe gartan ɓe jolli ɗo ɓe nayi guile nden ɓe jiita ha joni bamum sukaɓe ɓe jeeya ɗo mi wiya Abou Sall sini subaka waɗima mbabba mum e yaaha naddum fondan sella wara sella wara min jiis ɗum ɗo e nde min mbaɗata guesa maaro ɗoɗo kaake no yini nene woni nde naddeɗa leggalam ɗo hoodi arab ɗo ɓe adde leggal mbeɗa falda galle ballam ɗo gunnoyi miɗa ko bonnata ko min weya mi yeeyi Samba Matadel de Bayla Matadel o yehi ndo yaano yettademo tan e kanko Abdallahi en tan e yettade ɓe pelli ɓe pellinomo min kam mi nanani fiyande minen Allah ummini son gawande minen wuro ngo mi wiya on natɓe fonde ene pelle min min jaami ha nder Mamadou Yara ha nder Mamadou Yara nder to sona ko ɓe jiyaɓe ɓe yiiɗomo mi wiyani ha gartumi ɗo e wuuro he ha gartanomi e wuuro he pottumi e debbo makko mbimi Samba martani o wi Samba kay suwar mbi Samba woni keddiɗo Samba maayi jaami galle Boubou mimi Boubou nawɗo wuuro o jaami toon o wi wiyade wara ko joom babba mbimi ko Samba toon tan kulaali ngolli min paari galle babba ba ne ɓe jani mum kadi ɓe pellimo ɓe pelli babba ba jambere makko o wonduno e paɗe makko kese o wonduno ɓe ndondi ɓe jaadi hen kamɓe hasraneɓe ɓe wonduno ɓe ndondi ɓe jaadi hen jaamiro perpe jettimi mum gadimi ko yaade Birgal jettimi mum kolli ɓe mbi nene bisimilla Ba addimi de ko ɓiyam ne Bara mbi jettimi identité makko kolli
bilgal hen goto wi hay joni noon ɗum wayata ni goɗɗo on wiyala ɗaccimo o yahata firfi ha ganden kañumne ko haaji min jeehi bilgal min ɗoftini haata bilgal jettima bilgal wimi jooɗoɗo e sis o wi nene ko adduma min addini ko ɓiyam mira hay wuddede ubba min en jettoyta ko toon ɓura men wino nan gaddoya ɗum ɓe mbi gaddoyɗo fof le perloɗe joni noon nan toon ɗon kama yo wudda mbimi tan ko yeddiyam o guittimi identité makko kolluy perɗe o min guittunomi identité kolluy perɗe o tan kañumne tan guite mbaɗi wolwal gunɗi ene jiine e ɗum e makko he one woyde min watta hakkille hoore ma daro tan jooɗoɗo hami ƴeewa o yeehi mi anda o cika fin mi anda o arti nde o artuma o itti haddane ɓi hanne ɗowara daan o itti kalis totti ɗum o wiya suudu ni nene o kosa nene hay sa suudini heɓmamata leydi ko heewi on yeehi addi kosam ɓuyneteɗam e paquet aji addi o wini o oɗi ni o sukkisi kam pirte o sukkisi o wimine ɓagguɗo o yaha ɓammi ni hen tan jeeyi o wi mami anda o haaldi mi anda ɓatte o wi hakkude mataw mami hirndini mami hirndi mami dawi somi yeehi yaharde neɗɗo yo ngubbo ittitemi ɗiɗi o yomi waɗ paas kanko sukkire mi fokkiti ɗiɗi Allah waɗi kisa nde jettotomi gatta kanko pirte o adimi ka o haalni hadde mbaɗi ubbani bidde ɗum tan garti joɗi jonɗi ha ko ngesa maaro ummako kanko siilima ɗo wonno han kadi mawɗo wuro e alhaji mbi ceerno mbi mbaɗe feere kamba sara ɗum to woni fof kam kalane siidi jango ɗum ɗo siidi ya haalana mawɗo e haalane mawɗo eɓe jaaɗo gadde mayɗo mabɓe eɓe jaaɗo gadde Allah waɗi sukaɓe ɓe fof ɓofti jeeyi ɓoftimo tan hay ɓe tawi tan kono yoru ɓoftimo tan hay ɓe tawi